musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo men yoroyaɓe TV wondude haalirde Agnam Abdoulagu Agnam yoroyaɓe sikki ala wonɗen ɗo koye Agnam Dakaru tawi ganduɗa ko eɗen gondi e goto e waɗiraɓe rewɓe tawi ko golloɓe golle baɗɗe fayida hande ko fate waylo ñaɓɓe e gueɗe bayɗe hono noon kono tan konngol ñaƴata fof ko ruko joomum musidɗo tedduɗo ɓoyi an. Assalamu aleykum bandiraɓe Ayawo Agnam yoroyaɓe mi salmini yatmaɓe kattal ñom kadi tigi rigui holi an musidɗo inde ma yettode ma e inde gollorgal ma holko wulmiɗa holko adduma ɗo. wiyetemi ko Fatma Darani woni lollirde ɗon ko fattinde Darani woni ko Banganga région de Ziguinchor kono jeyani koye GIE Jokkere endam ganduɗa ko min ardi fedde ene noon golle amen ko wayi comme no kasante mbini tan wayno wayloji ko fate ñamanteji tigi rigui fedde gonɗa nde wiyete ko Jokkere endam eyyi fedde gonɗa nde wiyete ko Jokkere endam koye nder Casamance e nder guelɗi Sénégal gueɗe kuufaɗe ɗo ɗe ɗum ɗo holko woni. ɗum ɗo wiyete ko sippa wiyete ɗum ɗo ko condi muɗum sippa ko liɗɗi maayo ko liɗɗi maayo woni koye maayo wiyete ko sippa sen kaali tubankore wiyete ko kerewete ko condi mum noon woni ɗo eyyi ne waɗe e maafe ne waɗe suppu kanjje ene waɗe maafe guerte ene waɗe kadi e haako ne wawi lomtade jimbo ko mbaruta ko mbaɗu tigi rigui lammo ene wawi lomtade jimbo sappo ne wawi lomtade may garto hen ɗum ɗo holko woni sohna Fat Kinni ɗum ɗo wiyete ko pulogu noon mbiyeten ñamdi de eyyi jo kam ha kadi inde ɗe ñamdi ko ñamdi min jerwiɗo ɗum kadi ɗum karaw aɗa wawi wadde ɗum ñiri kosam aɗa wawi wadde ɗum karaw te ko kañum ɓolumne kadi haydara ala ko jilla hen ko ganduɗa no loro nen caka wattaka caka wattaka kolum wonko woni pulogu karaw pulogu ɗum ɗo holko woni. eyyi en kollirino nane condi mbiɗen ko condi sippa ɗum ɗo noon woni sippa condi ndi ko ɗo ummi ɗum ɗo woni sippa wadde koko lira ha yoni watta joni woni ga ko wayno wano ɗum ɗo kadi sa welama wadde sauce ma aɗa wawi wadde hen no jiɗirɗa foof aɗa wawi wadde noon koko lawƴa ha laaɓi ne defa ha ɓendi lira ha yoni waɗa e sasi mbaɗa hewan ƴiye ala ƴiyan ala ƴiyan te ɗo woni ɗo hitande aɗa wawi jogade ɗo taw bonna tigi rigui wadde ɗum ɗo ɓalejum ɗum holko woni. ɗum ɗo de minen gay Casamance min mbiyata ɗum ko netet eyyi netet ummoto koye e leɗɗe no wiyatno nete ma taw ɗum no Fuuta mi anda nete kam ummoto wiyete ko netet ɗum nene ko fate tan ay ko lammi e ko saki kañum nene moƴƴi no waɗi fayi kañum yorna ɗo ha yoni waɗa e sasi kañum nene wawi waɗde hitande taw bonani ɗum yorna waɗa e basi ɓuɗo mbaso windaka o windaka o wiyata ko tuufa ɗumne ko ummi koye maayo tuufa wiyata kaɗumne kala ko fate e safata kaɗumne ko tuufa woni ɓuɗo manggu noon ngal ɗo batal ma ngal windaka taw ngal ne holko woni ɗo ɗum ɗo de ko darakasi woni ɓiɓɓe ɓe woni ko mucceteno waɗi ndiyam ko ɗum ɗo mbayli ɗo jorni ha yoni ko waɗi noon no liggorte ha heɓa ɗo kañum aɗa wawi defde ɗum aɗa wawi wadde yaasa aɗa wawi wadde suppu kanjje aɗa wawi wadde mberɗa fof mbaɗa ɗum e wona kadi hay brochette no wona e sa defi ɗum noon ha ɓendi a hurni ɗum Ibrahima Sarr sikkat ko keeñe defalɗa ɗum brochette ɗumol ɗo min ha Ibrahima Sarr ko nebam teŋeji ko nebam teŋeji duuti nebam teŋeji ɗinki ko teŋeji wiyete
sibiɓe nder diwtire ɗemɗe goɗɗe ko tigi ɗum ɗo nde foti ɗeɗo geɗe ɗiɗi beele koɗe goto ɗum ɗo ko gejje ɗeɗo mbiyete ko goor ɗum ko gejje daneji woni ɗiɗi joni daneji woni ɗo eñi eñi ɗeɗon ɗo ko kañumne ko kañum won ɗo kono ko ɓaleji fankinne ɗeɗo gueɗe en jiiɗo ko heewi beele ɗum ɗo ko waɗi jangde janguetede heɓe lowji deweteɗi walla neɗɗo finata no waɗano welira ala ma janggaɓe ma jangi dewɗa hebloji ma keɓleɗa gueɗen hen foof mbawa andude ɗo tolnoto eno ɓettirta pesage muɗum e kadi gueɗen hen foof no waɗi tan no mbaɗirta ha wawa fewde sa heblaka tan sa jiime ɗum ɗo an hoorema ene wawi hawma kono sa liggima ɗum tan hawata wonɗi jiimi hen ɗum bindi hen ene wawi wuurde ha hitande naggam holto fawɗo ɗum hono ganduɗa ɗo wuuro ha hitande naggam e fawi ɗum kono liggorani jillaka haydara ko ganduɗa ene fota change uji ene foti enda ko wona ene wayla ɗum kadi ɗo waɗa ɗo no liggorani waɗa ko ha yoori ɗum kadi ɗum waade noon kadi ɗon lowade sase yon kon kadi ene wawi jogade ɗum ha nden wona sase kawus ko ganduɗa fermiyaba ene warña bonna ɗum ala ɗum kadi min jiɗiɗen kadi kultuji fedde nde wiyete ko jokkere en wiyete ko jokkere en beele ɗon jogui miijo ɗiɗon bindi kolloji ɗiɗon ɗi mbawno wiɗde ɗum e bindi pular ɗinɗon yimɓe ɗe e pular e gueɗe mbaɗe hol eyyi ɗum jogui ɗum miijoji kono wonno ko foire min keewi arde kadi leƴƴi kewɗi ne keewi arde hen gueɗel hen fof won hen on garowo tan jiima eko jeeyata ko namdata ko jimata koye pular ñanda koye jimata koye bindi jangga so wonti kadi ko pular ma won ganduɗo ma won mo andani wonen mbawi jillodirde foof wadde janggo e jaam ko ɗon mbawi wadde ɗo pular donc ɗum nde ɗo inde uddi toon laañal ko ɗum nde ɗo inde e saabu en ndi waɗe ɗemɗe kewɗe e an ɓetat janggi pular janggi seeɗa holto jangguɗa pular e holno joguiɗa hen min janggudi pular ko Casamance nan ɗemgal pular reggi no feewi Allah waɗi noon Allah addani gueɗe janggi goto no wiye babadera faam no lollirde dawde faam jeeya ko jum ndew ari Casamance e ɗemgal pular jangguɗum hen ha mbawmi hen kam humtude hen ha jaam beele o saaha aɗa dilla boyno politique walla ko nandi o miɗa dilla hen seeɗa yaari Casamance mbiɗa gam ma ɗo ka neɗɗo ala oto jofnu tigi rigui wadde en paami ko Faty Kiné Darame joom fedde walla GIE Jokkere endam toon to Casamance ummiɓe toon gari ɗo e nder Dakar banggue foire success yidde wostodirde gande jogade ɗe eɗen gandi kadi hono ɗum ɗo ne Fouta hono ɗum ɗo ne Fuladu hono ɗum ɗo ne banggueji foof wadde sikki ala en paami tan jangde nde ma waw jibinande en gueɗe kewɗe mbawde naftude jogui noon ayaw ngo ko Rulli Moussa Ba Faty Darame elle wonko jiɗɗa addude toon on jinmi addude ɗo ko couscous carotte woni lacciri carotte ɗum ɗo ko carotte ñamde tan gandi carotte kam no woɗɗi ɗum min jillodirta e gawri ndemir walla gawri makka ɗum woni kono an Faty Darame ko haymin seeɗa an ko ñamde tan jeeyata ɗum ɓuuri yiɗede an ko ñamde ɓuuri yiɗede kam neɗɗo finata ñamani ay aɗa wawi finde hande a soodoyade comcol kono finde kam a ñamani ɗum kam a watta ɗum ɗum kadi huppitoto banggue ñamde kadi ko naturel ganda no mbiyeten ɗum e pula ittaka wattaka koko tawata hay goto dañata hen caɗele hay goto dañata hen caɗele beele ummade guila Casamance ara ha ɗo e Dakar tampere ya garta gono hen o ɓeto wonko ɗum jibinanta on to banggue ɗon eyna jibinana min to banggue gandu kono no waɗi caɗele seeɗa so tawi a dañi projet ɗoftuɗoma tan ene wawi mbasa yiɗiden tampere o so wonti tan kadi an hoorema tan kadi ko fof ko an ene defa muusi so
te kadi to liggotee to min jogii heen caɗeele sabu minen to min jahata min liggoo ɗum haa waawa hisde laaɓa taw koye pewnugol ngol no laaɓi haydara alaa heen ko ngannduɗaa aɗa huli heen seeɗa min jahata koye unité woni ɗo heɓletee ɗo ɗon ɓe wuraane 15 kilométre min ɗo konni ɗo alaa unité ko yidde min tan e ɓamtaade e gollude ko ɗum naanni min heen min jogii caɗeele ɗum no feewi ɗum ɗo ko bindi ko noon bindani koyo eɗen nganndi kala ko waɗa e nokku so yeru sa waɗi hannde gawri matto walla gawri ndeemi walla ñebbe walla ɗum ɗo beto ngala miijo innirde yontade meɗen yeru ɗum ɗo mbaɗa ɗum ha feewa mbiya ɗum farko ngom e on saaha walla mbiya Agnam walla mbiya ɗum ɗo hen tawa Agnam naaɓe ko en hannde commune mo Agnam mo farko ngom sa addi ɗum hannde huunde aɗa inniri ɗum farko ngom sikki ala e nafal ngal tan walla no wayni ma yimɓe jogo heen jidde sabu saɗa yiɗi wasde yeewede jonta aɗa heeɗi jahata beelo ngala ɗin miijoji ina ɗo ha Casamance wona farba ngom tan kono noon haade ko min haalata ɗumra haala yontaɓe jamanu kaala farba ngom jogo ɗon ɗin miijoji so tawi oɗon miijo ɗum ko arata amin miijo min miijo simin dañi ɗo min keɓɗi woni unité o ɗum min jiɗi min ƴeewa jontako kadi tinɗo rewɓe amin jiɗi tinɗo rewɓe e min inni ɗum walla seedi ɗum no lakkiɗiɗa jande mbiɗa tenki pulaar alkulu pulaar ɗum foti ko capantati e ɗiɗi alkulu pulaar laaɓɓe no foti laaɓɓe laaɓɓe ko joyi nona kadi a waawi gam kadi musidɓe tedduɓe yemiyankoɓe yeroyaɓe tigi e haalirde Agnam Abdoulago Agnam yeroyaɓe to sengo yitti to sengo banggueji ɗi foof sikki ala en garino jokkodirde Falkine Daraɓe joom fedde witende Jokkere endam toon to cuuɗi meɗen Casamance e waɗani en beelemma no feewi sikki ala ma en mbaw jokkude en mbaddiɗo dani hen e Fama Soumare ma en mbaddude kadi e woɓɓe tawno jiɗɗen ko kala leñol ngol ko ɓesgu dillata tawa eɗen gara ha jeftuɗen ɗon ƴetten koɓe mbaɗata ko ballen ɓe sattu ɗum ballen ɓe mawnide ɗum ɗum noon arno ƴettu ɗum ko guiɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanteñol mo Agnam yeroyaɓe hande ko nayi lewru e mboyi hitano ɗiɗi e nogas e tati jogino ayawo ngo ko Rougui Moussa Ba ɗum noon en ɗo ko nderi mataw Podor ma Casamance ma Fouta inchallah tigi jarama jarama